neɗɗo fof kay liggéey no nanga ɗum haɗani neɗɗo o wonde neɗɗo liggade en liggede nanga en fiyede en ko fof wona ayiba voilà wona ayiba ceerno wona ayiba wali wona ayiba annabi ɗum wona ayiba ceerno fiyede fiye goɗɗo wonta jam ñalla tiiɗi he fi annabi fiyama jam ñalli annabi fiya jam ñalli te fiinoɓe heewɓe nan aljanna leli Allah kadi waɗata ɗum ka neɗɗo tan on kay ɓe gonɗa neɗɗo ɗo kay on kay ka neɗɗo tan kala ko gasata e neɗɗo ne gasayma ɗum wona ɗum woni alhaali o kono Allah to kon tiiɗi kono fusee ga hunuko mum ceerno fiyama womre hunuko fusi ɗum ko haaji Allah ko Allah heɓa haaju annabi fiyama hunuko fusi satan liggey nangude ceerno fof hatta ceerno wonde ceerno ittata makko haydara ɗum ittata mansaba makko ustatamo ala ami ɗon de mbiyeɗa noon ko wonde ko annabi o e neɗɗo goɗɗo mo wona annabi ceerti ko neɗɗo ne wawi liggede ɓandu maaya e wawi liggede mum e wawi liggede haangue e wawi liggede maaya annabi kadi waya noon hay so liggama ene nanggama kono ala hottam ittata e makko haydara o wano ni noon tan hakkilo nan ɗon haydara kala sharia on o gollirat haydara wawa bonnande ko jaha ngara tan no ɗanortoni no ñawirta no sellirta no finirta no musnorto no resirta famiɗen de wiyama noon liggey o nanguimo ha haadimo hay yettade rewɓe sabu lima warada annahu ubisa ana aisha o dumbama ga yumma aisha kodde hitande abdullah ibn abbas wi annahu marida ko rasulu o ñewino o hubisa anin nisa'i wa ta'an haɗa yettade rewɓe o haɗa hay ñamde o sharabi e yarde to ɗon koto ɓandu ɗo tan koto ɓandu ɗo tan nanga ɗum jadi enda ha kono laabi ha ene dañe ɗo mum kono wona kañum ɗum noon ko hayso wona mbirewu noon ko wawi wonde fof hay ay hay docteur foɗɗere pinguyo fof o yidere enda kam laabi ha an juuɗo kam aɗa haɗa wiide wonde ko ɗum ɗo sellinima aɗa haɗa ɗum ko Allah sellinma fiɓata tan ko Allah so tawi a yehi to ceerno o windanima aya a ɗootima a dañi jam koto wi ceerno so wonano kañumi maaya ɗenne ɗum koye ceerno wasa may ceerno wona ko yujede enda ha laabi ha a faami koko waɗi ko sabu ko waɗi ko hokkuma cellal kono wona kañum sellinma sa yeri foɗɗere wane nappa kono wona foɗɗere ko Allah ƴetto haala jalma yonna ndinkoɗa docteur jeyasaɗe ceerno hay sa rinkima pharmacie amana ɗum kay wattambe wama waɗa